أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم باو إن جتي الله سبحانه وتعالى إذن إتو ريونو دم دمن جولد إن الله صلى الله عليه وسلم mbela jo barkeji ko Allah waɗene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ene rufa e men en duwanima ceerno windere nde ceerno leñol ngol ceerno men cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu en duwanima dendagal moƴƴuɓe Allah wurɓe hen e mayɓe hen en duwanima kadi jinnaɓe men e jinnaɓe men eɗen duwano ahlul qur'an en e sifa keeriɗo sababu nde ko kamɓe goni hoolaɓe Allah kamɓe goni représentant Allah e dow leydi Allah ndi ko kamɓe Allah waɗi tongede tikkere Allah e dow woofoɓe Allah en jettaniɓe Allah en jettiriɓe Allah gila e sahabaɓe noon ha yetti e oɗo mbeeto hande ƴettita oɗo mbeeto hande ha ila yawmiddin eɗen calmina legal ngal fof eɗen calmina jinnaɓe ko tawaɗo ko fof debbo hen e gorko hen eɗen calmina ceerno men eɗen juuromo ziyara mo o handi eɗen kofnamo kofnade ɗi o handi eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde ɓeydantamo cellal ɓeydanamo sembe ɓeydanamo hattan ɓumna ɓernde makko e tijaniyankagal fof ɓumna ɓernde makko e kala mo selli e dow mum inde julɗo ɓumna e ɓernde makko dendagal tago Allah fof so ɗum ɓenni noon tawtorede jewte walla tawtorede jonɗeeli baaɗi ni wona arde wooda ko haali ala ko arde wooda ko heeɗi tawi kadi ene addori anniya mum hayso ko harfere wotere janngaɗo naati e noppi ma barke mayre naata e ɓernde ma naata e hakkille ma ha rontinan ma diine ma walla ha yetto e nder ɓesgu ma sinno yimɓe ganduno qur'ana so ene jange ko Allah jippinta hen e barkeji ko Allah jippinta hen e nuruji bi maana nuru koko huɓɓata hakkille uddita hakkille o watta famde so tawi neɗɗo anduno qur'ana so ne jange ko ɗum ɗo jippoto o deƴanno ha so tawi fondu yimo ne wawi jurade e makko saabu sikkata wona neɗɗo guurɗo jooɗi saabu en jii ceerno men so qur'ana ene jange da'iman kam kanko ko haadi'u ko deƴƴo tan kono so qur'ana ene jange eɗen jiino tawnirta eno dejrata sikki ala ko teddinde alqur'an almuudo noon ko roy ceerno mum walla almuudo wiyete almuudo ko pasniɗo ceerno mum guetotoɗo waade no ceerno mum wayi no ceerno mum haaldata eno jooɗorto eno ñantorto eno lelorto alhamdulillahi rabbil alamin hande noon hade am arde e jinnaɓe ɓe hade am arde e seeremɓe jangguimɓe ɓe wonko ciftormi ɗo koye jonde he noon ciftormi ɗum no mbimi ni wona arde haalde addunomi kono noon so tawi Allah muuyi hunde a wawa ɗum faddade sa daari no mbaɗen ni hewde ɗo hayso wona e nder wuuro ngo ɗo tan enen nde ɗo jonde no mbaɗen ni hewde ene ɓuuri yodde sen jooɗima jonɗeli baaɗi ni hade men sakade taw goto e men fof ene ƴetta e nder jonde he ko ene naftoro ko yowiti e diine mum e ko yowiti e aduna mum e ko yowiti e lahara bimana janggo mum yen mbaw andude enen fofof de mbawen andude
tawdi kay eɗen jorti enen fof eɗen gandi ko Allah tagiri en ko diine makko o noon wawa sellude wawa heɓade gaga jangde ɗum kam neɗɗo fof yo andu ɗum mo janggani so wi waɗat diine yahata koye mere mo janggani so wi ene golla diine on ɗon o aawi saño gawɗo saño noon mi sikkani so ene yeeɓa jalluɗi bimana firti ko o fuɗirtake ko jimmi ko wiide enen janguinoɓe ɓe eɗen jogui dongal mangal enen jibinoɓe ɓiɓɓe ɓene eɗen jogui dongal mangal hande kala joom yiyande woɗɗude seeɗa neɗɗo miijotoɗo miicintoɗo ganduɗo holko wiyete hande e janggo so tawi omo wuuri e nder rendoji men he so tawi o nunɗi hay so janggani taw kadi o wona jingowo ala ko kaalowo tan gonga no woniri ni hay sinno gonga o noon fayi ko e dow keesi makko kanko o haalat tan gonga omo andi hande no sukaɓe men mbayini to haala maɓɓe no ɓe mbayini to golle maɓɓe e balle maɓɓe e nder galleji men e beddaji e jamaji e garasuji eɗen gandi no ɓe mbayini wayatake noon waaɓe ndani so mawnirini tawaɗo ngon rendo o de rendo ngo o tawete rendo ngo mawɓe ayiɓe sabu ala rendo jogotongo mawɓe moƴƴuɓe mawɓe yeeɓeteɓe mawɓe joom teddule en mawɓe joom diine en mawɓe yemiroɓe ko moƴƴi mawɓe haɗoɓe ko boni taw ko maɓe mawni ɓe mbayi noon ala mawɗo moƴƴo o etino moƴƴude gila e cukagu o eti moƴƴude gila e cagatagal o mawnidi hen kala mawnuɗo mangu ngu rewani lawol so mawni o wona mawɗo mo rewani lawol ɗum sikke ala e ɗum wadde ndeke minen janguinoɓe mbiɗen jogui dongal mangal janngingol ngol nawdengol ha ngol yetto ɗo ngol foti yettade ɗum ko tampere mawde sabu haqiqa ko wiyete jeehe janggoye walla mi huɓɓi duɗal mbiɗa jangguina ko haqiqa mum ko jiɗa haalede ɗon ko ha gona nehowo an janguinowo o gona nehowo arɓe janggude ɓe gona nehiɓe hol ɗum tawa soɓe kaali l'islam fewnitta haala maɓɓe ka l'islam ne andi neɗɗo ko ni foti haalirde soɓe golli l'islam satota ko golle maɓɓe ɗe saabu ko ɗum qur'ana janginta bagara ha naasi woni toon ko jemiroje Allah mbaɗe woni toon ko kade Allah goppe woni toon ko weltinede ɓen wonɓe e moƴƴere yo gandu so goppani ko janje moƴƴe payi woni toon ko jertingol onon wonɓe e ko fewani oɗon ndentine so on tubani to paaɗon ɗo moƴƴani qur'ana ha gasi ko ɗum ɗo wone haalde haalani gueɗel gongel joni noon eɗen jangga alqur'an gonga huñagol alqur'ana ngol e ngol moƴƴi sabu so tawi enen ɓeɗo en tawano qur'ana janggama ñeññama huñama e mbawa huñade alqur'an ko huñagol alqur'ana renata deftere Allah nde kono noon beele enen sukaɓe ɓe en guetima jemde andude holko qur'ana haalata ko sikki ala neɗɗo kala ko suusi Allah kala ko woni neɗɗo baɗowo ko wela kala ko fittandu makko jaali e makko so tawi omo anduno ayeji alqur'ana ɗe ko pirtata ma wonno o wayani ma wot ko o haalani ma wonno siforaki sabu ɓernde makko nde ƴettanno mangu Allah ngu e kulɓinagol Allah ngol e Allah mo ganduɗa ala kaaƴowo jungo mum kañum fof woni ko less mum o hulanno beela ala jour mo o teldata e Allah taw ñande mum ko wadde rende compte ko waɗanno ko kanko e hoore makko kanko e yimɓe kanko e ɓesgu makko sikki ala somo nananno alqur'ana ko firtata ko ma wonno o wayani wadde mbiɗen jogui dongal mangal minen janguinoɓe mbiɗen jogui dongal wallude on ɓe ganduɗa ene mbawi huñade deftere nde min mballa ɗumen kuño kono haymo wawa huñade deftere nde ene wawi firde hunde e deftere nde tawde ke en yiilotoɓe e nder jiilaw men he eɗen jiya neɗɗo yiilorto ko ha yiya yiilorto ko ha faama yiilorto ko ha ɓeyda gandal e nder ɗalle men en jii yimɓe hewɓe woɓɓe hen ko fulɓe woɓɓe hen wona communauté fulɓe jeeya kono ɓe kimmirani rende walla ala ɓe ɓuuri himmirde ko famde firanede deftere nde
nde wonno so neɗɗo firi deftere nde tan wodat ko o nani toon so woodi ko o nani toon o etoto gollirde ɗum kamɓe ɓe kimmirani janngude ko wiyete ahkamu tajwid ɗo koko fooɗete ɗo koko raɓɓiɗinte ɗo koko ɓuttiɗinte ɗo koko sewnete ɗo koko feññinte ɗo koko monnete nde wonno ɗeɗo gueɗe fof nana e nder alqur'ana kono kamɓe ɓe ɓuri himmirde ko famde ko deftere nde firata ko ɗum waɗi so goto e mabɓe ɓoccitima reeni kamɓe ɓe cikkata ɗum ko gajate enen noon Allah rokki en hakkillaji men ɗi ne mbawi rende deftere nde eɗi mbawi andude firo deftere nde e tene ko so firo deftere nde andama diine o famama enen ɓeɗo mbawen waade ni no poɗɗen nayi waade sen mawni gonen rendo yotgo janggo rendo ñemtintego janggo so ɗum waɗaka tawdi en cuuɗodirta kaldeten ko gonga ete mawɓe fulɓe mbi gonga weeli Allah tawdi noon ko gonga weeli Allah hay goto ala duwaw hay goto ala sañ-sañ hay goto ala man hay goto ala jawdi ndi ganduɗa ko ɗe gueɗe o rendinta o wiya omo wawi nehde sukaɓeɓe haaɓe gona fewɓe janggo hay goto ala ɗum woto yimɓe puntodir joɗade yeeso ceerno wiyene ñaagui duwaw ko gueɗal almudo kay so tawi ñagaki ceerno mum duwaw mi anda holmo ñagoyto duwaw mi siftoriɗo mawɗo pullo Fuuta moƴƴo e nder moƴƴuɓe Allah o wi ene haawimo ko wiyete almudo duwodira e ceerno mum o wi so neɗɗo duwodira e ceerno mum holto fayi eyyi kaari hande ne duwodira e ceerno mum o wi so neɗɗo duwodira e ceerno mum faye holtoon ala neɗɗo duwodirta e ceerno mum neɗɗo ɗaɓɓat duwaw ceerno mum ɗon ɗo ceerno makko ene wuuri o ɗaɓɓat duwaw ceerno makko wadde ndeke mbiɗa duwodira e ceernam kam ɗum a haalnam min so ceerno ma duwanimama holto paaɗa ndeke wadde ɗon ko ella wadde ndeke hakkude almudo e ceerno ko ñagade duwaw hakkude almudo e ceerno ko wadde ko ceerno yemiri goppa ko haaɗi kono yempam so waliyaɓe Allah fof gurti jooɗima annabaɓe Allah fof gurti jooɗima pour yo mbaɗen en duwaw sukaɓe men yo neho yoɓe goppu haalde ko boni yoɓe goppu ƴettoje yummiraɓe e babiraɓe yoɓe goppu wadde cagarte e beddaji yoɓe goppu wadde cagarte e galleji yoɓe jogo needi so eɓe jaaha e jamaji yoɓe gon yimɓe yooɗɓe yimɓe laaɓɓe yimɓe nehiɓe yimɓe ɓe ganduɗa goto fof ne yiiɗi jibindeɓe duwaw annabaɓe e malikaji fof mbawana holko wawi ɗum wawi ɗum ko ɗeɗo duɗe alquran saabu ko ɗeɗo goni mbayla tafoka ɓernde tafa hakkille ha neɗɗo o anda ndeke ko ni ponmi waade ndeke wadde minen jangguinoɓe mbiɗen jogui walare mawde mbiɗen jogui dongal manggal so ɗum ɓenni Madina Gounass tawdi ko ɗo jooɗiɗen haala men ka ko ɗo ɓurata dasade ko ɗo jibbine ɗen eɗen mawni ɗo eɗen jogui ɗo kadi sañ-sañ haalde hade goɗɗo haalde enen ma kaalen taw sen gayni so en keddi dokken ɗum on saaha ko jimmi haalde Madina Gounass Allah ene rokki ɗum ko foɗodiraka ceerno ene haala radiyallahu anhu o wi wona eɗen daɗi aduna o gandal ala wona eɗen daɗi aduna o asko ala wona eɗen daɗi aduna o ngaalu ala ɗum kay goto fof ene fawi hen guite mum en daɗani yimɓeɓe jangde en daɗani yimɓeɓe ɓingu moƴƴagu en daɗani yimɓeɓe hay wawde julde kono holko daɗirno ɗemɓe e dokkal Allah e ɓuural Allah etade e sunnane laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono e etade e lawol Cheikhna Ahmad Tidiane beele eɗen gandi hande en natti wirdude en birdatade en ken tijaniyankoɓe inde kono en gona tijaniyankoɓe to banggue gollal sa naati jamaji men ɗi hande soko futuro so wiyama assalamu aleykum sa yi yimɓeɓe no jaltirtani cikkata mataw ko wuuro julɓe tan kono wona wuuro tijaniyankoɓe kay wasifa waɗaka wirdaka so tawi wirdanoma jamaji kewanno teb so yaltama donka andude kadi holko waɗoyte hakkude futuro e gueeƴe ala ko heƴata ɗo so wona wasifa haaju humtorako hakkude futuro e gueeƴe Allah humtora haaju tijaniyanke celiɗo wirdude hakkude futuro e gueeƴe haajuji ɗi kumtotako ete wal haala wona haajuji joguiɗen ko jimmi wiide so tawi ɓen mawɓe hellifaɓe birdani enen ɓeɗo sukaɓe sen mawni janggo beele en birdat beele eɗen kooli janggo garowo ala jogorɗo yaltude men no yedda tijaniyankagal tawdi wona hen o neha beele eɗen kooli janggo garowo ala jaltowo sompaɗa mbar muɗum taw ala ko mbawɗen makko saabu aduna o hande ko bayliɗo wona no mijotoɗa ni wona no cikkirta ni ngoɗo wuuro ko ɗum ɗo tan ala de ala wona noon saabu gandirta wona noon ñande fof aɗa jibina e nder galle ma he ɓiɗɗo mo ganduɗa oɗo sono daguino warde tan saabu omo mérite warede somo daguino warde a waranmo saabu haalaji makko bonɗi golle makko bonɗe
gonka makko e jinnaɓe makko gonka makko e leegal gonka makko e wuro kono noon tawdi a ala autorisation warde fittandu a waratamo kono aɗa hutimo on ɓiɗɗo gannuɗomo noon jibinaɗo e galle ma tawne bettuma ya fam ko noon o jibinirte e wuro ya fam bonɓe temedere e wuro hatɓe wuro ɗanade fuɗɗorino ko bonɗo goto yimɓe goni e wiide i haydara no kewɗen wiide ni o hay batte bonɗo goto ɓe goni ɗiɗo ɓe goni tata ha woni ɓe goni bonɓe temedere ya fam bonɓe temedere a anda a wawanaɓe hay batte yimɓe so boni ha goni bonɓe temedere ya andu ala ko mbawanɗaɓe en donki immade e nden fergutere en donki ummade e ngol ɗon ɗoygol ɗo gonɗen fo eɗen mbiya enen kay ko daña ko gonga ko daña ko kono ko daña ko renete kay ko daña ka dartete kono dañira kono so hunde dañama renirte heddorto mbiyannomi ko renede heddorto ko renede yoɗirta ko renede garɗinirte ko renede mbiɗa yiɗi wiide ɗo minen janguinoɓe ɓe so tawi min jangguini alquran somin jangguini sharia somin jangguini hadis somin jangguini fergo wuro ngo ɗum kam mbiɗa andi mataw fuɗɗaka ni walla hay sone waɗe kam heewani ene moƴƴatno min daña yemirore to ceerno min daña yemirore to ceerno so kikiɗe ma so tisbar ma so takkosan ma ko hakkude futore gueƴe min ndendina oɗo moño fof min mbaɗa wasifa min ndendina oɗo moño fof min mbaɗa wasifa ɓe ganda ko wiyete wasifa woto cikki ɓe ne gandi wasifa ɓe ganda wasifa woni koye ɓorde ko ɗum ceerno wanno e jamaji he so duwaw ne waɗe e micro ay cukalel ngel wawa allahumma inni uqaddimu e micro allahu la ilaha illa huwal qayyum e micro allahumma anta salam e micro sukaɓe heɗotonoɓe jamaji ɓe foof eɓe mbawi allahumma anta salam heddoto ko sone ñayi walla ne selli kono kay e mbawi waddude hen e mbawi waddude duwuji foof mi anda ko ceerno waɗiri ɗum e micro ji he kam kono nafi kam hewɓe min wonko kuñimi ko heewi hay sinno mi sellitini ɗum kono duwuji kewɗi ala jangguinɗomi ceernam hen ko micro eyyi won duwuji mbami won ceernam ɗon ko micro hay sinno noon mi sattoyima cellitinmi ha ɓuuri wawde sellude wadde ko yiɗa ɗon haalede ko ɗin micro ji ko hanki heɗeteno hande so tawi banda ceerno faama hay goto heɗotako ko mawɓe wonɓe jamaɓe tan so wasifa ne waɗe sukaɓe keɗotako ganda ko woni wasifa wadde ndeke wasifaji ɗi mbaɗe feere ha ɗi garta e duuɗe meɗen ɗe ɗe mbaɗe wasifaji mi anda so tawi yimɓe ne paami tigui rigui ko jimmi ko haalde so duɗal waɗama e ngal waɗe wasifa sikki ala fodde sukaɓe wonɓe ɗon ɓe a jangguiniɓe qur'ana a jangguiniɓe tijjani a jangguiniɓe sunna a jangguiniɓe madina a jangguiniɓe fergo kala hen jaltoyɗo duɗal he andi ko woni wasifa woto fat noon tawdi ɓe naggani wirdu ala nokkuji goɗɗine godi hayso jomum en naggani wirdu an ceerno aɗa nangui wirdu aɗa wondi ɗon e almuɓe ma sanɗaji ma ha soko tata soko nayo holko hatta ɓe nanggude wirdu ɗon ko ella neɗɗo gurɗo ha dañi duuɓi nogas wasa jaggudemo wirdu omo woni duɗal sa wima ko haɗimo jaggude wirdu o wiya ella o woni koye horkidde alqur'ana matewo anda wirdu ene yawno neɗɗo dañi suura matewo anda ene jeeya e ko haɗata neɗɗo famde ko janggata hewde bakkatuji i holko woni to wirdu mate wona ko astahfirullah matewo anda ene jeeya e ko nanta e hakkille neɗɗo jangde sonde naatinde hoɗa annora matewo anda nelaɗo allah sallah sallam fof ko annora holko wone wasifa so wona salatul fatihi matewo anda ene rokka neɗɗo yawde nande gandal e famde gandal laaɓodirde e allah i holko woni to wasifa so wona la ilaha illallah matewo anda ene jeeya e ko haɗata neɗɗo wonde corto julgol e nelaɗo allah sallah alih sallam mate wona jawhara sakkitori ko wasifa sakkitori ko jawhartul kamali mate wadde wona ronkude famde winimo mbiɗa horkita mbiɗa fiya daaɗe mi wawa nawdude hen wirdu ɗo noon ha to aduna o haaɗoy kala nanɗo danam nde tawde ko janggowo alquran mbiɗa andi ko kalami ɗo ko ɗo e 14 heures ne wawi taw yeehi Sine walla Londres yo andu ko jangata ko so sikki ko horkitta ko ene haɗamo jaggude wirdu Cheikh Tidiane o wona almudo juulowo e nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam almudo baɗowo astahfirullah almudo janggowo jawhartul kamali ɓerde makko nde nurɗa bakatuji gustanomo o natta wonde corto so wawata no sumin o watta wawde ruba so wawata no nisfu o watta wawde hisbu e nder ñalawma mate o anda ko lawol makko daɓɓol appuyage makko daɓɓo mo fonno rewde o sikki ene tardinamo ko cheyɗani natta e hakkille neɗɗo o wima nelaɗo allah sallam ko tardinowo so tawi neɗɗo wi wirdu ne tardina kay o wi ko nelaɗo sallam ko tardinowo mata wona gonga haalte holko woni wirdu so wona nelaɗo allah sallah alih sallam so neɗɗo wi haɗi kam nangude wirdu ko darsujam ɗi woto mi ronkude famde walla ala jimmi ko rende mi wawata fiide daade ene haawi kam de
qur'ana mo Allah jippini e beccene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi a wi aɗa doga wirdu aɗa doga nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam aɗa janngoya discours nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum de kam ko hunde hawnide no feewi wadde deke en jiiti ko saggere jalten e nden ɗon saggere jaɓen wonde ko Allah waɗi en ko Allah waɗi en ko julɓe kono o sinkiri en ko wonde almuɓe cheikhna Amadou Tidiane radiyallahu taala anhu debbo yo gorko yo nangi nduɗo wirdu mbirden lawol Cheikh Tidiane jammen waɗa koye wirdude lawol Cheikh Tidiane cellal ɓalli men ko hen waɗa nurɗugol hakkillaji men ko hen waɗa dépense uji men timmude ko hen waɗa ɗannade ɗanngal bemgal jettoyɗa e jaam ko hen waɗa wonde toon liggoɗa daña kalis garta e jaam tawta koreji ma e jaam ko hen waɗa yidde dewgal bemgal ko hen waɗa dañde debbo cuuriɗo jurmotoɗo moftowo ko hen waɗa dañde gorko jurmotoɗo dokkowo dépense mo fiyata gatata ko hen waɗa dañde ɓiɓɓe barkimɓe ɓe piyatama ƴettotakoma sa mayi janggo duwanoma ko hen waɗa dendagal ko neɗɗo ene darta aduna e lakara waɗa ko e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah noon kanko fofo so rendi o waɗa ko e nder lawol cheikhna Ahmadou Tidiane radiyallahu taala anhu wadde deke enen ɓe ganden ko wiya yo en janggu kode ko ha toon yette ko qur'ana jangguete sharia ne jangge hadiseje ne jangge suuraji ene keɓe ɓaare ne mbaɗa defte ne mbaɗe heɓama ɗum heɓama ga yahama to yahama ga kala hen ko yettaki e nelaɗo Allah sallah sallam yettaki to fano kala noon ko yettaki tijaniya yettaki nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ngoɗo wuro mbaɗen feere no ndenirɗen Madina mbaɗen feere no ndenirɗen Madina mbaɗen feere no ndenirɗen Madina hanki wiye Madina moƴƴo o Madina needi o Madina julde Madina sunna Madina tijaniya Madina jokkere en ɗam ko malikaji mbanno noon ne wona malikaji mbanno noon wonno noon ko mamiraɓe men wonno noon ko babiraɓe men inen jooɗiɓe ɗo ɓe hay goto e men kam mamum jibinaka ɗo wonɓe babiraɓe men jibina ɗo kono kam ne sattimo mamum jibina ɗo ere mamma jibinaka ɗo won kay to jibina goto fof kay mataw mamum kam ne jogui wuuro ne jogui to jeeya ne jogui to askitinto hay goto e men mamum tawano bamum ne woni kefeero hay goto e men tawano mamum tawano bamum ene sujjana sanam ala enen fof Allah rokki en mamiraɓe men tawi ko mamiraɓe mum ɓen mamiraɓe mumen ɓen mamti mamiraɓe mumen fofo ko julɓe kono noon wonko ɓe jawno e koye mabɓe ɓe gari Madina Gounas ɓe gabbi ceerno men Cheikh Alhaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu taala anhu mo ganduɗa wonko Allah rokkuno ɗum e diine wonko Allah rokkuno ɗum e sunna wonko Allah rokkuno ɗum e tijaniya enen garen ha e jamanu men wona jamanu men ko ɗo ɗum bonata wal iyasu billah enen ɓeɗo so tawi en bonirama jamanu men ɓiɓɓe men ɓe jibinten janggo ɓe holi ɓe ɓiɓɓe gonata yataw ɓe jogorani wonde hefereɓe walla ɓe gona kam fasiqeɓe so tawi rendo bonni rendo ngo ko yimɓe saabu leydi asman kam dirtani asman ɗo wonno ɗo nan ɗon leydi ɗo wonno ɗo nan ɗon mangoje puɗannoɗe guila Firawna ɗe puɗata ha hande tamaro fuɗanno ko zamanu Firawna ko ene fuɗa ha hande wadde so tawi waylare waɗi woni ko e nder yimɓe ɓe ɗum waɗi gando o wi wa hum yaquluna qad fasada zamanu wa hum fasadu wa ma fasada zamanu o yimɓe ne mbiya jamanu waylima jamanu boni wayini o wi jamanu ko onon wadde deke ko onon boni ko onon mbayli wadde deke garten en dañi occasion no gartirɗen garten e deftere Allah nde ɓeɗo seeren ɓe gone wadde juhdu mumen badalu juhdahum ala ihya'i aw ala ila'i kalimatillah wa ihya'i sunnati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam kono noon so tawi en jangat eɗen e duɗa he tabarakallah kono so en jalti haala men yiyataki toon duɗal golle men yiyataki toon duɗal anani gonka men yiyataki toon duɗal nden ko wajiɓe mbiyanno ko nafa ko janganɗen eɗen gandi wonko fadi en boowal ko janggani temeɗɗe ene paadi en so tawi woni enen ga en mbaɗaka formation moƴƴo en nehaka sen jaltiɗen temeɗɗe tawdi ɗen temeɗɗe jibinɓe ɓe jiɗanaɓe gartam janggo jiɗanaɓe gurdam moƴƴam janggo jiɗanaɓe teddugal janggo enen gacci ɓe gone e beddaji he eɓe mbaɗa koɓe mbatta ko ɗum ne weli ɗumen bisimilla won ɗon goto fof ko mayowo nelaɗo sallah alih sallam wi so tawi neɗɗo mayi golle makko taƴi o limi ha woni gueɗe tati o wi ene jeeya hen lekki mangowi ko gawnoɗa walla lekki orange ki gawnoɗa walla jama ka darnunoɗa walla woyndu no gasnoɗa yo yimɓe gar ƴooga hen sa mayi ɗon ɗo woyndu ndu ubbaka ɗon ɗo lekki ki yanani baraji ɗi ne tawma toon walla ɓiɗɗo moƴƴo mo ene duwanoma cikkuɗa hebde ɓiɗɗo moƴƴo duwantoɗomo caggal ma ko noon tan weeɓiri ɗum ko noon weeɓiri
mo nehaka e andude holko woni jinnaɗo so bamma ko maayi o wiyata ko o fotino maayde ko adi hande mo nehaka andude holko woni teddugal jinnaɗo holko jinnaɗo nafata neɗɗo ya namdoyo ɓe ngala sens wuurdude jinnaɓe ɓe ya namdoyoɓe hol conséquence moɓe keeɓi wasde wuurdude jinnaɓe guurduɗo jinnaɓe noon ronki yide valeur jinnaɓe o anda kono yen ya namdoyo ɓeeɗa wallahi jinnaɗo neɗɗo wonko nafata ɗum donc mo anda valeur jinnaɗo mum so maayi ene wiya allahumma agfir li abi allahumma arham li abi allahumma agfir li ummi allahumma arham li ummi hol biyowo noon duwanta ko jinnaɗo mum nde maayi so wona duwantonoɗomo taw omo wuuri koma gona duwantoɗo jinnaɗo ma nde wuuri wona so maayi aɗa duwanomo ete kala jinnaɗo mo ɓiɗɗo mum duwanto ɗum caggal mayde won jinnaɓe ɓe Allah jarri bori dañani ɓiɓɓe duwantoɓe omo waso e ɓen to barzakh goɓɓe so tawi neldi jinnaɓe mumen duwaw so Allah jaɓi duwa o jinnaɓe maayɓe ɓe ngala duwantoɓe suwat ko ɓe goppani ɓiɓɓe walla eɓe goppi ɓiɓɓe kono wala hawla duwantakoɓe ɓen gittane e ko nelduɗa e bamma ko ittane baba kaari mo ala ɓiɗɗo duwantoɗo nena kaari mo ala ɓiɗɗo duwantoɗo ete oɗo ɓiɗɗo duwantoɗo o wawa heɓade so wona e deftere Allah he ko ma wona janggowo alqur'ana ko ma wona nehaɗo e deftere Allah he o jangguine o andini holko woni nafoore jinnaɗo Allah haali subhanahu wa ta'ala wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a o wi ngone maccuɓe Allah woto cirkane Allah mushriku billahi Allah jaɓata ɗum kono ƴeew gueɗal Allah ngal nde yewi tan ko jinnaɗo rewna hen o wi wo bil walidayni ihsanan ƴeew tan Allah no foti ni Allah ala miñiraɗo ala mawniraɗo lam yalid walam yulad nde gueɗal makko ɓenni tan gueɗal nene e baba rewi hen o wi wo bil walidayni ihsana ha anduɓe mbi gueɗal jinnaɗo hay goto wawa ɗum timminde so wona e gueɗel kalne julɗa mbiya Allah yurmano kam nenam e babam sokoɓe mayɓe sokoɓe guurɓe mbiya Allah renanam nenam e babam kala baɗowo ɗum bada kulli faridatin o rokki haqqe jinnaɓe makko ha laaɓi ɗum so eɓe guuri so eɓe maayi jiɗɗo dañde ardique noon e teddugal aduna e lahar toppitto ko jinnaɓe mum laawol mum ala so wona gartiren ɓe e deftere Allah nde e sunna nelaɗo sallallah alih w sallam e ganda baktu on won koye fooɗade wona yidde jurnade kono ko ha goto e men so hooti walla gila e jonde he satto hoore mum moolo Allah jeeyede e yaadoɓe e kuddi ceerno wi ceerno huɗata waliyu Allah huɗata jiyaɗo Allah huɗata kono nokku baɗiraɗo ha Allah rewe sunna nelaɗo Allah sallah sallam wurtine tijaniye wuura kala baɗɗo ɗon ko moƴƴi omo yaade duwaw nelaɗo Allah sallallah alayhi wa sallam kala teyɗo waɗi ɗon ko yaadane ɗon o wi hayso nelaɗo Allah huɗata kam an kam aɗa hande kuddi nelaɗo Allah no huɗata hay goto kono sa handi hen tan kuddi ndi ƴettat jamma e ñalawma duwaw ne yaaha jamma e ñalawma beñ duwaw o ene yaaha hayso en kalani jiɗɗo ombodirde e ɗum o daña barke ko woni cukalel foof hande o ɓorta tuuba makko wona yaade e beddaji he cukalono hande kon jarowo e 5 ans qimomo jarowo e 10 ans jarowo e 10 ans qimomo jarowo e 18 ans jarowo mabɓe 18 ans ene andi ko jarowo e 90 ans andi hande ko sukaɓe hande gona gotum ɗum waɗi wiide ne fada haw daña duuɓi joyi nannamo jangde ala ɗum koɓe hanki wonno hande mo 3 ans ne wawi nadde jangde saabu sa huɓɓi téléphone ma soɓe meeɗino yiide code ma lawol gotol ya andu ɓe kuñima code ma o min mi jarribima ɗum e sukaɓam woni mo kollumi kotam lawol goru ete ko ɗon e jiiɓi o wi baba mbiɗa wawi softude téléphone ma mbima a wawa joƴƴinmi o ñoƴƴi o uddir téléphone o kawami noon ko yanti hen soɓe naati saɗa jogui YouTube walla TikTok soɓe naati jiyata ko yiɗi yebde ko wona ko jiɗɗa o yeeɓa ko o yeeɓata jiyata ko waɗni peɗelel ngel mo dirtina so ari ɗo yiɗɗe o ñoƴƴa deke andi oɗo kam wawma oɗo heccuma ande tolniɗa e makko nde hay ɓorna tuuba wawa ka ɓornete tuuba oɗo ne wawi uddidde ko téléphone ne yaara e 3 ans o so dañi 5 ans holko jogori andoyde o so dañi 10 ans holko jogori andoyde wadde ko jimmi haalde enen ɓeɗo ala ko donkuɗen famde so waaju wajama so tawi eɗen goñi eɗen gandi so eɗen peewi eɗen gandi wadde ko feewi eɗen gandi ko woni wadde ko woñi onon foof oɗon gandi ɗum wadde onon ɓeɗo on nelama e gueƴiraɓe moon ɓe jeehi mbiwiɓe Madina Gounass wona ko fijete Madina ko golle e jangde e julde holɗum jangue juule liggoɗe ɗum woni golle men en ngala golle e étape nayaɓo jangue juule liggoɗe jangue so janggaka juulu sellata so janggama juulaka nafa ko janggana so janggama juulama gollaka en ndimɗata wadde ko jangue juule liggoɗe tolniɗo e mon e jangde yo janggu tolniɗo e mom e wallude bamum yo wallu bamum tawaɗo noon wawata jangde hakkille mum ko muddo ya wallu e bamma
somo jogii meccal yo nanne e maggal so ala meccal no ndungu o woniri ɗon ya ɗowatmo mbabba ya wallumo awde ya refto hay sa wawa ɗowde mbabba ya so tawi cunwaro o ɓenni guerte ɗe gubbaki ɗe jaɓɓaɗe ɗe gubbo gabbe makkari ɗe gubbaki ɗe mata wawa hen wadde hen leydi neɗɗo ekkitto galle ekkitto gurdam sa yi bamma ene ardi mbabba duuɓi ɗi duuɓi tati mbiyama baba joni min e Samba min mami ardu Samba awa poftina bamma neɗɗo foftinat bammum wona bamma ene joguima guila a wawa hay batte ha daña duuɓi nogas an e bamma dawdon pourquoi a dawde e bamma soka bannoɗo fayida mbiyanɗa ko baba jooɗo poftoɗa hankadi minen mbiɗen mbawi tenode mbiɗen mbawi remde ɓiɗɗo jinɗo dañde barke ko ni wayata kono noon ko ma bammakko kadi wallamo hen so tawi bammakko ala ngal pinal so finɓe gari mbima ne sukaɓe ma jangguimɓe meccal walla jangguimɓe diine walla dawde mabɓe mbasa wiide ko ɓaleji reedi walla yo ya haaju makko aduna nde moƴƴi nde kala ka a finanani so guiƴa ari wima waɗɗum sa tawi ne moƴƴe matana a waɗatno aduna o nde moƴƴi nde waɗɗum ko conseiller am faade mon onon sukaɓeɓe caloɗe fijirde cukago moɗon ngu ndenen Madina gone yimɓe ɓe julɓe jiyata belto ɓe julɓe jiyata duwono so mawni janggo gonon rendo fa yoddingo rengo ittuno mi uddira jinnaɓe sukaɓeɓe ɓe jarama no feewi ɓe jarama no feewi lutti kadi ɓe jarama no feewi sabu so tawi wonano onon dari ɓiɓɓe mon ɓe garatano ga janggude so wonano onon dari ɓiɓɓe mon ɓe keɓatano ko keeɓiɗo ko minen jangguɓe alqur'ana ɓe sikki ala wonko min keeɗiɗo tawne foti fewnitede wonko min keeɗiɗo tawne foti sattede eyyi kono noon tawdi en guurino e jamanu taw ɗum ala hanki wonno ko zamanu golle nene ma tan ballatamo so tawi gorko aranima kurtoyɗa aɗa woni humam binne jorɗo kon sa mayiri noon wal iyasu billahi min ganda ko kaldota e malikaji Allah enen fof eɗen gandi koye men hande natti wade noon so on mbawi janggude ɓe jangga daña tagande ɓe daña hisbaji nogas ɓe daña hisbaji capannayyi ɓe jofna no jofnira fo jofne tan no janguira fo jangue tan ay biyannoɗo walladina kajjabu o kanko jibini biyo walladina kadabu o dhalika biɗo jalika ɗum windaka he qur'ana winda e qur'ana ko dhalika jaza'u windaka jaja'u kono mamiraɓe men e yoga yummiraɓe men mbawa wiide zalika mbiyata ko jalika mbawa wiide jaza'u mbiyata ko jaja'u ay joom jalika kanko jibini biyowo dhalika celluɗo o ay biyowo jaja'u o kanko jibini biyowo jaza'u zalimina hande o wondeke ala ko jalni ko ɓeɗo gara ha ɗo kaɗa ɗo ɓe ƴetta ɗo jaaha ɗo kaɗa ɗo ay onon ɓeɗo joni janggoɓe ene cattane enen mbiye ñawniɗa onon kadi jibinta ɓiɓɓe ɓe ganduɗa mbiɗen paadiɓe janggo al imaratul arabia mbiɗen paadiɓe janggo yaade kawguelaji alamiyankoji taw ko aduna o fof wona Madina Gounass wona Dakar wona Afrique ala kawguel alamiyan onon mbiɗen paade mon dañde ɓen ɗon ɓiɓɓe wadde deke en jettat Allah jettanen jinnaɓe mabɓe ɓe Allah jettirenɓe Allah kono mbiyenɓe kadi yoɓe ɓeydo wakkilade yoɓe ɓeydo tinnade yoɓe ɓeydo darade hande kala e mon mo amani onon jinnaɓe rewɓe ɓe fodde sukaɓe mon janggoɓe duɗe ɓe so korito cuuɗi mon to eɗen mbawi jangguinde on alqur'ana enen mbawi jangguinde on lakhdari enen mbawi jangguinde on asmawiyu wadde so on cikki ko dañƴon ɗo koko famɗi on gubbani Allah neema so gubbani Allah neema Allah ustat on so gustima to Allah on gonon ustoraɓe walla wodde woto gubbane Allah neema kono ɓeydoɗe darade ɓeydoɗe wakkilade gandon ko onon mbaɗa yakar hande ko onon mbaɗa yakar janggo jangguine ɓiɓɓe mon mbaɗeɓe duɗe he jangguinonɓe kadi golle suka debbo haqiqa muɗum caggal janggi diine ko yo jangguina golle so arti duɗal tawdi ko suka debbo yo jangguina golle so janggi diine tan o janggani golle janggo ko dañowo gorko so dañi gorko o dañat caɗele o dañat caɗele o artiranma caɗele saabu ɓiɗɗo debbo so wawa defde wawa woppude sen mbi defde noon en nanni hen fofof kono noon sen carhini defde en jogui kadi ko ɓuuri mettude defde ene jeeya hen lacciri ɓata lacciri ne weeɓi defde maafe welani defde tawdi ko moƴƴe ɗe mi anda noon pewa tan guitta caggina mbiya defti ɗum kam ne weeɓi kono so tawi ko ha moƴƴa wona ko weeɓi donc wadde so tawi ɓiɗɗo jangguinaka golle galle so rokkama gorko janggo gorko o wawa wondude makko cause ɗum ɗon o arta e ma taw ko an wonno nene ne jogui rôle mawɗo e ɓiɓɓe makko he jangguinamo ndefu jangguinamo guppugol jangguinamo pasgol jangguinamo suudu no wertirte jangguinamo wutte woppetake ha tunmo wuppe so ko tunmi kay laaɓata hunde ko nde wiya tunmi tunwani nde wuppete kono ko yeehi ha tunmi ɗum hojat wonta labde jangguinamo dara danejo sumbu mum jiida e dara ɓalejo
jangginamo dara boɗejo sumba mum jiida e dara danejo sumba mum ko banggue dara boɗejo e ɓalejo sumba mum ko banggue jangginamo dara danejo nde wertete dara ɓalejo nde wertete dara rouge nde wertete ɗum ɗo fof jangginama ɗum jangginama no ɓornorte jangginamo neɗɗo holno jaɓɓorto joom galle mum so tawi ene tampi jangginama holno neɗɗo rokkirta joom galle mum ndiyam jangginama holno neɗɗo haalirta maaro gasi wona nde yimɓe jooɗino ñamande ala ɗum haalte ko tawni heddi nokkande fadde balɗe tati mbiya saka woɗɗi wona gasi ala gasi moƴƴani gasi ne taƴa ɓernde gasi moƴƴani gasi taƴa ɓernde ko saka men deede walla so tawi aɗa hersa aɗa jogui complexe bamum kaari saka men de woɗɗi tawɗan noon ko ɓawo janggo o gasata o ƴeewa nebam men woɗɗi o ƴeewa leɗɗe goɗɗi o ƴeewa woto jaɓ wiide hunde gasi fof ɓarnu mbiya woɗɗi noon haalirte ɗeɗo gueɗe ko ɗeɗo woni ɗo nene foti jangguinde ɓiyum o wona e dewgal he yo Allah dandu hay sonno gorko mo keɓɗa o wona gorko belɗo jikko wona gorko belɗo wondude won debbo mo aɗa heɓa aɗa moolo Allah e luurodiron saka ceeron won debbo mo aɗa heɓa aɗa moolo Allah luurodirde makko saka ceeron saabu taw ko aljanna keɓɗa sa dañi nehaɗo ene wawi golle ene wawi julde ene wawi widdude lazim ne wawi hippude deftere jangga alqur'ana so defi sa ñaami a heddata hakke ko weeli a gata peɗeli ma so wuppanima a harmini nawdete wuppoɓe comci on debbo sa heeɓi ɗum est ce que aɗa suusi luurodirde e muɗum kono koko tafete koko tafete ko law kon so tawi an hakkude maɓe ala yewtere ala ko jewtantaɓe a haalantaɓe cikka mata ɗum ko bonnudeɓe walla ɗum jaaka e diine ɗum koye diine jeeya neɗɗo wawa yettade e nokkuɗo wawa yewtidde e ɓiɓɓe mum no suudu jogorte kono noon caɗele addi hen ko woɓɓe hen ko taw gandani saka jewtanma mo anda hunde wawama haalande ɗum wadde tawdi ɓeya tacci ɓe ganda ɓe kam tacci ɓe hande ɓe yo moolo Allah kañumen wasde wade noon an tuka debbo o so Allah jari borimama yumma ɓattintama yewtanma no gorko jogorte no suudu jogorte no dépasse moftirte no comci guppirte e no kalirɗen ni yaya ƴeewa jontaɗo leegal mon goto nan toon haalanma holno gorko wondirte yaya paggoyɗa yo jaran yaade ha Dakar ƴeewa ɓe ganduɗa so tawi nangui gorko ko ha ɓiica ɓe mbaɗaɓe sehil ɓe jangguima gorko holno jogorte kono aɗa jooɗi tan ɗum ko manquema mawɗo ɗum ko sukaɓe rewɓe duɗal darsuji yummiraɓe moɗon ɗum mbiya ɗon duɗal darsuji yummiraɓe moɗon so tawi neɗɗo hiildima jangde o wawi o naate dewgal o hiildima gorko makko woto heyɗu woto tunbu woto haab est ce que o ne jogota mbiɗa salmino e kaari mbiɗa ñalloy ɗo mbiɗa hiiroɗo ɗum kadi guston ɗum neɗɗo joguiɗo ha yo suudu muɗum ene yiiɗi reglude ndu wona ñande fof mo ñalloye o ƴewaɗa e nder yontere he jour oɗo ko hande ko ɗo o jokkata en ɗam samedi walla alkamisa hande komi calminoyo goggam walla hande komi calminoyo nenam kono wona ñande fof kay ñande fof joni so yimɓe gaari e galle tawanima ɗon holno mbaɗata nde yimɓe gaari fof wiya ala ɗon nde yimɓe gaari fof mbiya ala ɗon wal iyasu billahi goɗɗo hakke ko weeli teppere gorko ma voyage arta yetto tawa ala galle ɗo est ce que so miijima ko boni o waɗani ko hani neɗɗo voyage arti tawi a ala ɗon takko futuro est ce que so miijima e ma ko boni o toñene oɗo toñanima ko an waɗi noon wadde golle moɗon diine moɗon jangde moɗon on ngala temps goɗɗo guston alhaaliji moɗon e guston jaali moɗon i toppirɗon dewle moɗon ɗe ɗum ko onon rewɓe sukaɓe rewɓe jeeyi ɗum message onon ko yummiraɓe mon goni responsabilité e ɗum ɗon wa amma onon sukaɓe worɓe onon kay mi gaynani on mbimi ko jangde mon wonde e less baabiraɓe mon janggo mecce keɗoɗon ɓe mi arta eɗo guddiranmi ɗo ɗum kalto jooɗi mi haalat ɗum kaɗomi kadi haala ɗum ala ko jimmi wiide jangguinoɓe alqur'ana hay somi jeeyanoka e mabɓe mami haal fayida mabɓe hay somi limtaka e mabɓe mi haalat darde mabɓe ko jooɗi ɗo ko foof ene satti hen jawtuɗo 40 ans jaarowo e 40 ans ene wawi gaƴƴodirede ene wawi yaade to dollar heɓete addoya ene wawi yaade to euro heɓete addoya allahu huwa shahidu Allah woni ceediɗo mi anda goɗɗo de kono min mbiɗa suusi wadde kala ndesten mbiɗa suusi ɗum wonko kulmi ko heewi kono ɗum ɗo kam jeeya ko eko cuusmi ko mbiɗa andi waaɓe noon kadi ne keewi wonɓe cuusa kono won waaɓe noon ne keewi beela minen jangguinoɓe alqur'ana beela kamɓene kam kamɓe mare ɓe jiya mare ɓe jiiɗa ɓeydare mare kala nde woni ɗannade mo gamara bimana ɗannade mo gamara ala kayitaji dewɗi lawol ndewa e laanon he jaaha jettoyɗa ɗum cikkuɗa goto fof suusi ɗum ko won cuusɗo ɗum saaha wona cuusal ma nannata ma hen wonɗo aɗa yettodo e barme a suusat wadde kala ndeste ko namdeɗa fof ala
ɓernde ma nde wonto yettoto hay sa suusano a suustat wadde minen yo gandu min ɗayani min kangaka min naññaka ala mbiɗen gandi ko min mbatta ko Allah suɓima min mbiɗen jiiɗi wallude diine Allah mbiɗen jiiɗi wallude sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbiɗen jiiɗi wallude ceerno mbiɗen jiiɗi kadi wallude koye amen neɗɗo so jangi hunde duuɓi 15 duuɓi 20 duuɓi 50 aɗa tampan ɗum woodi ko pamɗa hen sago ma koko pamɗa ko wooda ɓe pamminɗa neɗɗo kay ɓuranani ɗum janngude huño alqur'ana janga fannuji yahane rondoyo carton ngaji ɗum kay ɓuranani neɗɗo ɗum kay ko aron kat suwa kay mbaɗa ɗum kono kam neɗɗo yiiɗa rondoni a tubakoɓe carton ngaji taw ne rondi alqur'ana aɗa rondi alqur'ana rondi carton ene yaada kono wona wonde dagaki de so loro ƴoñima a rondoto carton so loro ƴoñima a puusat bourwet so loro ƴoñima a settat gelleje jeeya so loro ƴoñima a waɗat tangana ene dagui hersini ko o nanggama ɗo o arno ko wujjude hersini ko o ñamlima ɗo o salima yobde hersini ko o ñaami jawdi kaari omo jooɗi hen ɗum ne hersini kono ko liggiɗo omon to rondo min birtimomo marché mo rondi ɗi hersini la hawla wala quwwata illa billah wallahi ɗum ɗo hersinaki kono ɗum ɗo fof min gacci ɗum min pelliti jangguinde deftere Allah nde ko wonno nden ko noon min pellitani waade noon minen min pellitani wurdude noon holko wonno nden ko min pellitani ɓornade ceekiɗi min pellitani ɗum de ɓornade ceekiɗi min mbatta ɗum komin feccoɓe komin ɓornoto ko min ƴeewat wutteji jangguinirɗi ɗin ko jangguinirɗi min ƴeewa wutteji juma min ƴeewa wutteji no hande ni min ƴeewa wutteji guese min peccat o walis ko jangguinirɗi o ko dawirɗi o ko ñantorɗi oɗo ko ƴamirɗi hay ɗum ko banggue min mbaɗat ɗum mbiɗen pelliti jangguinde kono min pellitani so wona wurde min guurat gacce min guura min daña hunde foof min ndema min daña min gayna min daña min jangguina min daña min mbaɗa min ɗanno min daña min maha ɗum min koɗi so suddiɓe amen cellani min nawɗo men hôpital uji moƴƴi cafro toon safaruji moƴƴi hewɓe amen nanɗon e mayire taw mayde yontani ko a dañani cafriɗa tan wona mayde ne yonti tubakoɓe hande woɓɓe hen ne jetti ɓe mbi ko mayde ni tan ɗum wona wodani ɗo neɗɗo yettoro ha tawe koko mayata ɗo wodani ɗum ko maladial mum gasi tan kono rafi tan wona rafiji nan ɗon e mbara yimɓe ɗi natti warde yimɓe joni yimɓe majirta ɗum ko garan heddi yimɓe ne majira ɗin ene jeeno e rafi ɓurɗo hulɓinde yimɓe nden so wiyama jaɓe tan biyaɗo ne wondi hen o taƴam ɓeran tan warata wona jaɓe ɗo de ko hukkulol ngol waratamo hande safaruji gari aɗa wonɗo e jaɓe duuɓi temedere oɗon gurdi sa waɗi appliqué no docteur wiya wurdude hay batte wattama tension ma ko montowo lamɗam ma ko ngabboɗam ustu ngay beele ñam takkusan gacca ha janggo tension ma ko jippotoɗo ko ɗum ɗo ñamata o arta ñam ɗum ko an saloto wadde application ko docteur wima ko keɓa ñawuji wiye sellata ne sella ala ko sellata wadde noon tawdi ko noon minenne ko min felliɓe darade kono nde ɗo wolde mbiɗen jiiɗi darodade e moɗon nde jamanu o moƴƴi nde so neɗɗo waɗi fayide e wuuro ko wuuro ngo fof daroto walla mo renanamo fayida makko o nde jamanu o moƴƴi nde so neɗɗo waɗi fayide e leegal ko leegal ngal fof daroto walla mo rende fayida makko o kono hande nde jamanu boni nde so neɗɗo waɗi fayide e leegal wiye woy sa yo pourquoi omo waya ni pourquoi omo ɓorno pourquoi omo ñanto pourquoi omo sooda guertode omo rewa ɗo wattam sooda guertode mi jogi ko comi mbiyam sotta guertode an kay wiya a sodanta kam kono mi soodat guertode wadde diine yaadi koye yaajede diine yaadi koye ɓornade diine yaadi koye hodde diine yaadi koye laaɓal référence diine o haalani en ɗum inna allaha jamilun yuhibbul jamala nelaɗo sallah sallam wi allah ko joɗɗo eɗen gandi noon allah e mbawamo sifade kono kam eɗen gandi nelaɗo allah kam eɗen mbawi wiide ko joɗɗo ko laaɓɗo o wona kadi miskino hewɓe no jangguina siira ɓe mbiya nelaɗo ko miskino wonno wadde so tawi allah fecci neɗɗo miskinagal yo andu ko nelaɗo allah o nandi nelaɗo allah meeɗa wonde miskino nelaɗo allah ko référence nelaɗo allah ko jondiniɗo holɗum kanko ili foof étape uji ɗi fof ndewa e makko beela janggo e jaam neɗɗo no mbaɗa fof aɗa wawi jangguitade hoorema e nelaɗo allah sallah sallam sa dañi ganda omo joguino kono jawdi murtinanimo anne ngaluma wasa murtindema sa woni miskino ganda o rewino ɗon mbawa wasde yewade hoorema miskinagal wona yaw ganda ɗo de mi nandiɗo e nelaɗo allah sallah alih sallam sa wurdaka baaba aɗa nande e nelaɗo sallah alih sallam sa heftinano yumma maayi aɗa nande e nelaɗo sallah alih sallam so wuuro mon añima aɗa nande e nelaɗo sallah alih sallam sa takkama penale aɗa nande e nelaɗo allah sallah alih sallam sa heewi haasideji
aɗa nande nelaɗo sallam wadde mouhammad ko référence ko jangguinirgal ko ha goto fof wawa ñemtinde e makko kono wona miskino i holno wonirta miskino busayiri yuwi warawadat huljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami kaaƴe makka ɗe hayre ɓurde mawnude wonde funnague makka e wonde hirnague makka ɗe ƴeewi no heyɗirtani saabu nena aicha wi radiyallahu anhu min meeɗa joɗade balɗe tati mbiɗen caggina bottari somin caggini hande janggo barme amen natat aljanna eɗen gandi noon natgol barme aljanna moƴƴani e joom galle wona kono noon kaaƴe makka ɗe mbimo eɓo ana arta min gontanma kanŋe min gontanma kalis gonta billiardaire mi wiyani milliardaire gonta billiardaire so neɗɗo dañi milliard ha laabi milliard woni billiardaire milliard ha wona laabi milliard ɗum woni billiardaire so hayre makka nde wattama kanŋe ɗum kay wona billiardaire goto ɗum ko billiardaire uji hayre nde wimo ar min gontanma kanŋe e bo jalta e probléme dépasse o wi ala fa araha ayyama shamami o ɗurni haala hayre nde o ɗurni ɗum kala ɗurnogol holɗum beela omo wona jangguinirgal janggo so wonno jaajaɗo o woni patron holno miskino wiyete yo ñemtin hoore mum nelaɗo Allah en nandani no ñemtiniranmami mbiɗa heewi haalde mbimi ebo hey mo anda caɗele wawa safrande en caɗele men jibinaɗo e neema o wawa yurmade miskineɓe hoddiɓe makko mo anda bone ciyam o wawa mankiddema senge mo anda bone manquede dépasse siftortama rokkuma 1000 francs wiye ya soodoy haako walla ya soodoy guejje wawi wonde référence nde ɗo windere ko dewɗo e marahiluji caɗele ɗi foof mo bammum maayi so ari yeeso ma woyi ciftora anne bamma mayino mo yummum maayi so woyi yeeso ma ciftora yumma mayino mankaɗo dépasse so ari gonɗo e ciyam so ari foof aɗa yawa heftinde saabu ana meeɗi wurdam ɗo gurdam ɗum waɗi jiiɗen yo Allah dandu leñol taw gardiɗo ngol o ala e caɗele leñol ngol borama gardiɗo renno o so tawi o meeɗano rewde e caɗele renno ngo borama saabu gardiɗo on o anda on gardiɗo on ɗo wawana on gardiɗo on o yeccitaki on gardiɗo on o wona paso moon woni paso ma ko dewɗo ɗo dewɗa gurɗo ko gurɗa sa woyi en andi gonɗima guila a haalani gonɗima ɗi no guilirtani tan omo andi hande holko goyata wadde wa ala kulli haalin wona junnude kono wona raɓɓiɗinde saabu ɗum ɗo raɓɓiɗani kono haalira ko ha paamen valeur aji men enen ɓi adama o famma valeur makko a waɗa ka mbaalu a waɗa ka nagge mbaɗɗa ko neɗɗo joom koyɗe ɗiɗi joom guite ɗiɗi joom noppi ɗiɗi joom kine gudde kine ɗiɗi jahanowo hoore muɗum holko mbaɗirɗa ni noon holko tagma timminirede ni timminirɗa ni mankina hoorema ha alladi halaqaka fa sawwaka fa addalaka aw fa adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabak Allah tagma fonduma wonma neɗɗo gonɗa adamiyanke darno Allah fawdiri terɗe maɗe hay gotal hen woofani gongal ngal feɗendu hoddaru jungo nandani e feɗendu hoddaru koyngal feɗendu wordu koyngal nandani e feɗendu wordu jungo cikkuɗa ɗum ko par hasard ya futin guirma tan taw ɗeɗo ngala ko gandi sowona gaska nana tan guirmaɗe fof ni poti gaska nana ko Allah tagui ko a jangata hen noppi maɗi ala fof ko ɗi keɗoto ko nafamma koko naftama tan wadde gartiren koye men ene laaɗo Allah sallah sallam kala jiɗɗo hisde ene yiiɗi daƴde ene yiiɗi ɓurde guiƴumen ene yiiɗi wurde gurdam moƴƴam ko nelaɗo salah sallam mbatta référence gona ñemtinowomo mo janggani qur'ana noon so wi ñemtina nelaɗo sallam haali ko pene saabu nelaɗo Allah famete koye alqur'ana nelaɗo Allah famete koye sunna sunna e alqur'ana fof so ndendi goni koye nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon bandiraɓe mbiɗen jiɗani fof de Allah no seedi mbiɗen jiɗani fof saabu neɗɗo haalirta nema Allah ko ha Allah ɓeydanamo wona wasagol mbiɗa andi mbiɗa heewi ellaji mbiɗa heewi ajibaji fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa Allah wi woto mbiya oɗon laɓɓina koye mon ni mbami mi wayani ni ala woto mbiye noon Allah ɓuuri andude kulɗomo o wadde aduna o fof so rendini ayibaji mum mbiɗa andi ko joguimi hen ko ene yona kono tan noon gueɗel gotel kam mbiɗa teskiri ko Allah waɗani kam ngel gueɗel hay goto wawa wiide ko kañum waɗi kam noon ceerno waɗanimi noon jinnaɗo waɗanimi noon deftere waɗanimi noon holɗum mbiɗa ande hooram mi meeɗa wonde haaside mi meeɗa añde hay goto mi meeɗa añande hay goto gila saka hande hanki somi añanano mi windantaki hen baraji kono hande somi jiɗani mi heɓat baraji somi añani mi dañat bakkat kono noon kala ko jiɗanmi yimɓeɓe mbiɗa andi gurdamam ɗam ko ɗo waɗa population ɗo jeeyami ɗo gurmi ɗo Madina Gounass mi ɗawataɓe andude ko nafata mi deƴƴa mi ɗawataɓe andude ko nafata ɓe mi deƴƴa
mi ɗawataɓe yiide eɓe mbayi no wayataki mi deƴƴa woto ɓe tampin koye maɓɓe ɓe keɓata ɗum ɓe mbawa nangol ngunu kam ko andi ko aɗa andi ko walli kam e ɗum ɗon ko foftini kam e haalde ɗum ala mo ɗaminimi hunde Allah wallino kam ko ɓooyi weltanede e aññede fof ne fate e am saaha boom añɓe ɓe ɓuuri wawde walludema yiɓɓe maɓe saabu gañuma rokkatama kono pewnitoriɗa daduɗa ha tiiɗa ganduɗa aɗa wonde añɓe ma kono guiɗoma ko mbiɗen jimma tan ko heewi hen wona gonga moom ko heewi hen wona gonga guiɗoma mo ƴewata sa mankama dépasse ala ko addata toon sa faw jiyata salmindema mbiɗen jinma ceerno himmirani ɗum no feewi mi yiiɗa añede kono noon mi himmirani ɗum no feewi tawdi ko noon sen joddima en kaldat ay ko kalmi ɗo ko foof noon so rendinama ko hooram gadorimi de Allah ɓuuri kam humpitade e ko kumpitimi hooram min ɓuuri on humpitade hooram ko kumpirɗon hooram koɗo mbiɗa ñaagui Allah subhanahu tabaraka wa taala ɗeɗo duuɗe alqur'ana ɓeɗo seere ɓe yo Allah sembinɓe kono mbiɗa ñaagui Allah enen jinnaɓe dariɓe yo en jangguinane ɓe yo Allah dandu en yiide fayida ko wona jibinde nawduɗal jangguinane mbiɗa ñaagui Allah enen ɓeɗo sukaɓe mawnoɓe janggo yo Allah moƴƴin cukagu men kono yo moƴƴin manggu meɗen eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓumnu ɓernde ceerno e meɗen eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓumnu ɓernde Cheikh Tidiane e meɗen yo Allah ɓumnu ɓernde ne laaɗo Allah sallallahu alih w sallam e meɗen mballen ceerno enen fof eɗen jiiɗi ceerno mo cekɗa ɓernde mum fotata toon hayso jultade omo yiiɗi ceerno kam wasde julde noon e yidde ceerno yadata kono yidde ceerno so gonɗi tan a watta julde wasde julde e yidde ceerno yadata kono so yidde ma ceerno gonɗi tan a watta julde saabu ceerno ko juulowo ceerno ko birdowo ceerno ko janggowo qur'an ceerno ko kulɗo Allah ceerno haalta ko boni watta ko boni miijora ko boni anira ko boni wadde nde ko yidde men e ceerno nde yo nde yaa hande gonɗe beela mbayanno ceerno wayni so ɗum ɓenni noon mi uddira ko tawa ɗo ko fof jarloɗon jaafoɗon jarloɗon minen fof jaafoɗon minen fof kono eɗen duwo kala mo ganduɗa ene jogui sagga e sattede yo Allah humtan ɗum haaju muɗum woni debbo noon woni gorko noon kala joddiɗo ɗo e ko anni ɗum yo Allah humtan ɗum haaju muɗum kono noon enen fof yo Allah wurtu en e yidde Allah yo Allah wurtu en e yidde nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam yo Allah wurtu en e yidde goonga yo Allah wurtu en e yidde Cheikh Tidiane yo Allah wurtu en e yiɗodirde e nder koye meɗen kaɗo haala soka feewi ka nafti Allah goto yettete hen so wonno ko wayi astahfirullah al azim rabbi wa atubu ileyh assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.